alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallllahu alayhi wa sallam. musidɓe julɓe ndaare machallah eno ɗo suudu kaaba, allahu akbar. ndaare yimɓe million e million yimɓe no iwri ka woni wo. eyi allahu akbar. ɓe no sujja, ɓe no wulla, ɓe no juula, moyiɓe fof no rewde allah. eyi suudu kaaba no ni. yo allah subahana taala newinan kala julɗo ara ɗo, yo allah newinan enen fof aren ɗo, allah jaɓana en hajjoɓe en fof, yo allah jaɓanɓe hajju maɓɓe, waɗa ɗum hajjan mabruran wa sayan mashkuran tijaratan lan tabour. yo allah subahana taala waɗ ɗum joddi aljanna. kala mo hajjoyali, kala mo arali ga, yo allah subahana taala udditanmo dame arsike machallah e barki e yurmede ha o ara ɗo machallah o hajja. eyi suudu kaaba no ni, allah jaɓanamo, allah jaɓana en enen fof musidɓe julɓe tedduɓe, allahu akbar. eyi wallahi so yiiɗo e anday ko l'islam tum woni gonga, alhamdulillah ala ni'matil islam. en yetti allah ko en julɓe. so yiiɗum kadi anday musidɓe julɓe, kala rewɗo allah fa lillahi alhamdu, yo yettu allah. mo rewali allah no woodi rewoɓe mo. eyi yimɓe no iwri ka woni wo, ɓawluɓe machallah, naareɓe, allahu akbar. kala ko miijiɗa tawandemo wona neɗɗo neɗɗanka hino e mum leydi kala a yiyay ɗum ɗo. eyi ɓe dowga eyi ko yaruɗa o, sa yalti ka yaasi kadi koni, allahu akbar. eyi awa rewen allah machallah, hooloɗen allah, wakkiloren allah machallah, ruttoɗen ka allah. eyi allahu akbar. yo allah ndikkin nawnuɓeɓen fof, yo allah ndikkin kala nawnuɗo, yo allah ndikkinɓe fof, kala wonɗo e sattede probléme, yo allah subahana taala wonu ballo, yo allah subahana taala wallumo, yo allah subahana taala udditanmo machallah newede e yurmede e barki. feƴƴimɓe ɓen fof yo allah subahana taala yurɓe yaafoɓe, yo allah waɗɓe machallah tawa koɓe tagiraka aljanna, yo allah waɗa enen fof tawa ko yimɓe aljanna, yo allah hokku en battande moƴƴo enen fof machallah, allahu akbar. eyi en ɗo suudu kaaba, alhamdulillahi ala ni'matil islam machallah, alhamdulillah ala ni'matil islam, ala ni'matil qur'ani wa sunna.